Ko miino ngenndiyanke Joop. Ko miin Hawwa Sow. Ko miin Alasan Ñaŋ. Ko miin Dadda Sarr. Miino Kodda Korsuɗo. Ko miino Jeynaba Saam. Goomu mogo yiɗɓe Laam Tooro Sal. Kettu he malaahi. Aduna woni heen ko muñal. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Galle kam, galle neɗɗo, gilna neɗɗo ne salmi hay gooto. Hawwa, Hawwa to woni? Hawwa? Hawwa to ngonɗa? To ngonɗa, Hawwa? E yaltu boowal ga, yaltu ga. E baaba galle, jam ñalli, a ñalli, jam ñalli to. Ay, min de ko garan ngonnoomi. Ko mi puɗɗinoo ɗaanaade ni, aɗa anndi koorka ne wuli, ñalawmaaji ene nguli no feewi. Jooni ngartuɗaa? Koorka ne wuli, ene wuli, ene wuli, ayi, ene wuli. Hannde no, teŋti hannde ñalawma hannde o, ñalawma hannde o no wuli no feewi. Ah, mbaɗa tampaani hannde de, mbaɗa tampaani. Aɗa nane tampuɗo hannde, aɗa lusi seeɗa, aɗa lusi. Noon, njimmi ko yahde jooni, mi yaha ɗo galle Alasan Ñaŋ en ɗo, mi salmina ɓe, mi ara. Wooda ko nawmi ɓe seeɗa, anndi koorka ko ma yimɓe mballondira, juulɓe ko ma mballondira, ko noon Geno wiyi en. Yo en mballondir, njurmondiren. E ɓurɓe jogaade doole ɓe, yo mballu ɓe ngalaa doole ɓe. Jooni noon ko moofmi ɗo seeɗa, junngo mi yaha mi nawa ɓe, mi ara jooni nani. Mbaɗta hakkille no feewi, oto ƴeewa, so a lelaɗo ɗo tan haa hiiri njejjita dow gumtaari. Ɗum noon mi arat jooni nani, mi yaha toon mi arat jooni. Eyi baaba galle ko noon kay, so a yii mi salminii Jeynaba Saam e Alasan Ñaŋ. Goram, wood ko nawanɗaa ɓe de, ko moƴƴi, ko moƴƴi. Aɗa anndi ndeysaan, nduɗo lewru koorka, Allah anndi no ɓe ngoniri heen ndeysaan. Hannde won ko Allah rokki en, rokkaani ɓe, Allah ne waawi ittude hannde ko rokki en ko rokka ɓe. Ɗum noon, so en dañii, ndennden heen, ndennden e juulɓe miskineeɓe kala. Ɗum noon, mi salminii ɓe, tawa leelaani, aɗa anndi naange fuɗɗiima wulde. Alaa, mi ɓooyataa, mi yahat jooni mi ara, mi ɓooyataa toon, mi ɓooyataa. Eyi, mi ɓooyataa. Aɗa anndi ka woni giɗilam, mi waawaa ɓooyde caggal maaɗa. So mi ɓooyi caggal maaɗa, ngonɗami koye miijooji, heddoto ko mbiɗa miijoo. So mi yaha mbiɗa miijo ma. Ɗum noon, mbaɗta hakkille tan no feewi, nani giɗo, nani, mi arat jooni. E kama e defde toppitaade e geɗe ɗe. Eyi, hami arta. Mi ɓooyataa toon, mi arat jooni, nani, mi arat jooni, mi yahat jooni, mi ara. No mi salminiima, mi juuriima, mi arat jooni. Eyi, ɗum noon mi salminii ɓe, yah, ya ngara jooni, gila naange ɓuraani ɗo wulde, min mi haɓa e fewnude golle gonɗe ɗo ɗe. Ya ngara jooni, salminii Dadda Sarr. E ngol laawol de kam, ceerno, ɗi laabi ɗi ne ngoɗɗi, kadi ne wuli. Woro, laabi ɗi ne ngoɗɗi, kadi ne wuli. Ah, lapitan ko oto, ɗum so wonaano oto ne muusi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Won gonɗo gaani? Won gonɗo galle ga? Ii, to Ceerno Alasan Ñaŋ woni? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Won gonɗo gaani? Maaleykum salam. Seydi Diop, Seydi Diop, Seydi Diop. Bisimilla ma. Bisimilla ma, bisimilla ma, bisimilla ma, Seydi Diop. Eewa, ɓennen ga heen. Ah, mbaani, mbaani, mbaani. E ko a won ɗo? Ii, Ceerno, to Ceerno Alasan woni? Allah ko jaltuɗo. Ina waɗa tampere, wona aɗa selli. Alhamdulillah. Naange ne wuli seeɗa noon, wonno koye koorka ngonɗen. Koorka ɗo muusi seeɗa. Wallahi. Ina waɗa tampere, Ceerno Alasan woni? Walla koye jaltuɗo? E, alhamdulillah, machallah. Mbaani, mbaani, mbaani. Mi arno ga salminde on tan, mi wayri nande on. Kadi mi ara mi yillo on, mi salmina on, kadi mi juuro on. Mi lamndata ko jam tan ngonɗon. E, nde won noon koorka ne muusi. Eywa, kadi sahaaji ɗi nde taw noon ko Pulaar wiyata ko tan. Eywa, potal ngal ne ŋakki. Minen, machallah, e mbimi ara mi salmina on kadi mi juuro on. E kadi wooda ko mbaɗmi e juuɗe mooɗon. Kono so mi tawii ɗo Ceerno Alasan no ɓurno, walla ko jaltuɗo seeɗa? Bisimilla ma. Wallahi ko koorka wona kadi ne wuli, no wuli, no wuli, no wuli. Kono inchallah ma Allah waɗ sutura, waɗa e men e ndeenka mum. Wallahi ko jaltuɗo, baam galle de yalti ɗo gila subaka so wata o naattuɗo e galle. Ewa, ngenndiyanke Diop. Onon kam ñande fof ko nii ene. Minen min mbaawaa yoɓde mon. Wallahi min mbaawaa yoɓde mon. Sabu min njii darnde mon e nder galle he. Sahaa sahaa fof aan walla joom suudu ma woodat ko camminɗon ɗo heen. Ɗum noon min mbiyat tan ko yo Allah ɓeydan mon haa heewa, yo Allah semmbin, yaaña. Kadi ko njiiloɗaa ko yo Allah rokke ɗum, sabu ka moƴƴo aɗa siftori min. Aɗa siftori min no feewi. Inchallah so baaba galle ari mawnan, mawnan. Seydi Diop, a jaaraama. Eyi, ɗum noon waɗa feere tan mi ruttito hankadi, so Allah haaji mi ruttito to galle to. Aɗa anndi giɗi lam nan toon, Hawwa, Hawwa suusa wontaade kanko tan gooto. To woni fof tan ko miijo am. Ɗo joomi tan so mi ɓooyi ɗo seeɗa tan nodda kam téléphone. Ɗum noon waɗa feere ruttito galle to tan. E mi salminiima, so Alsan ari mi salminiima. Mi salmina galle fof. Ɗum noon waɗa feere tan ruttito nani. En njaaraama, ruttito haa gongol so Allah haaji inchallah. On mbeltanaama no feewi, mi salmini Ceerno Alsan so ari. Ah, ewa, Seydi Diop, Sayki, mi salmini Hawwa. Mbiya mbo haa ɗee ɗoo balɗe tan, mam ar toon juuraade mo e salminde mo, inchallah. So baabgal Ali mawnan, wallahi mami haalan mbo, mami haalan mbo, inchallah. A jaaraama, Seydi Diop. Mi salmini Hawwa noon no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Woro neɗɗo nde yalti fof arti kadi taro ko Hawwa alaa ɗo. Taro kene yalti tan, mi annda ko ɗaani ɗo, mi annda. Hawwa, to ngonɗaa? Wadde giɗi am woni. Hawwa, to keɗɗaa kadi, to ngonɗaa? Yaltu boowal ga. E baaba galle arti. Jam ñalle toon e no Dada Sarr waɗi. Alasan Ñang en celli no mbaɗde koorka. E mbeɗen ɗo leli ko ɗo leli noon gila naane mbeɗa famma. E mbaɗa tampani koorka de. A giɗi lam, mbaɗa tampani koorka ka. E Allah ko moƴ. E ka lelnooɗe gila naane. E mi arti, eɓe calminma, eɓe calminma kay. Tawani ɗon Ceerno Alassane, kono mi tawi ɗon sohnaajo makko, hono Dadda Sarr, omo salminma. E ko amma ɗon, kono mi addi ɗo mbaarudi seeɗa. Mbaarudi ndi noon, ndefa ɗum haa feewa. Ndefa ɗum haa feewa. Sa to kumtaari tan, ma en ƴeew kadi, njeɗen, mbaɗen booluji, booluji, nelden ɗum hoddiiɓe. E ɓe ngala doole, ɓe fof keɓa heen ko kumti. A nani de, fewna ɗum haa feewa. E a nani, fewna ɗum haa feewa noon, haa no feewirta ni, haa no haanirta ni. A nani giɗi lam de, fewna ɗum haa feewa. E no jamde ngartani ko wiɗi miijo ma, ko e laawol wiɗi miijo ma. Fewna haa feewa. E baaba galle, an ndi ɗo mbaarudi fof heewaani. E frigo noon heewi teb gertooɗe e teew, jooni kadi a addini ɗum ɗo fof. Heewi ko woni frigo kono waawi hoorde heen haa koorka maaya. Kono alaa caɗeele, hoddiiɓe, hay so Allah jaɓi so mi defti, gooto fof heɓat heen ngel muuɗum. Hay galle Dodda en mami nelduɓe heen ni bottaari so Allah jaɓi, hannde kam mi neldat ɓe kumtaari ndi. E ɗum noon a jaaraama Diop, ɓennu nder suudu, poftoɗaa, min mi haɓay huccude e kumtaari he. E ayi, ko noon watte, ko noon watte, hoddiiɓe alay sago ɓe njeɗe heen. Ɓe njeɗe heen no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi. Mais enen Allah ne luɓori en jawdi. Eywa, machallah, Allah luɓori en jawdi. Alay sago noon wadde so tawi en dañi no dañirɗen ni, alay sago mo njettirɗen heen hoddiiɓe meɗen ɓe, mballen ɓe heen gila e ndefu haa e dokke, tawa jiida e ndefu ngu ko nannden heen fof fof, ma mbaɗen ɗum nani, mballen ɓe. E kadi miɗa anndi won noon ko a woni jeewo galle o, machallah, kadi miɗa anndi aan, tabarakallah, junngo ngo yooraani e ngo yaafi. E ɗum noon tiinoɗaa heen no feewi. Eeyi, ɗum noon tiinoɗaa heen no feewi. Jooni ko mi jiɗɗo yahde galle laamtooro en ɗo, mi adda toon binndanɗe seeɗa, mi ara nani. E tinnoɗaa e hoore ma noon, na woni giɗi lam, tinnoɗaa e hoore ma no feewi, a nani. E noon mi yaha toon, mi ara jooni. Eeyi, baaba galle, a yehi. Ɗum noon moƴƴi, ñawli hankadi mi hucca e sagginde. Est-ce que baaba galle kañum kam nde yehi fof arti fof ko ma adda? Ɗum noon hankadi mi hucca e caggingol hiiri. Muñal. Kala tagaaɗo ina waɗɗe ma muñal. Nde tagɗo tag ma, roon ma ngal donngal. Njaɓa muñal, njaada e maggal. Sa saliima, wona kala rootongal. Waɗde muñ, daña wune maggal. Ko muñal woni afo kala gollal. Kala mo muñaani ɗum seya caggal. Aan baasɗo jawdi, ɓeydu muñal. Woto suno ngam kal jawkal. E o aduna ɗaccetee kal. Dañɓe e baasɓe fof foti ñande timmal. Waɗde muñ woni kala ko joom cellal. Mo jawdi woni sellu luural alaa, ngam won dañɗo muñ nafaani. Yaari cukaaku donoowo ɗaccaani, ni bonne caggal makko kaɗo woodaani. Waɗde muñ ngannda celluɗo waasaani.